Nani kollella bahali ko oy Muhammad Rasulillah hol kollella bahali o wi lalla bawima demde takal de biraka taw bi kon mun nan to e dundu muyni nani dumen ida yaduni ko samunen la kara ya acu muyni ya bi kon mun sari badaay mun ko Allah hadi Muhammad Rasul sani wopi lalla baba dogat nelaɗo wi soba togi ko ponno dawade mabba fo mbaɗa e yamin Mouhamadou Rasulillahi sernaɓe ɗowantoɓe en gueɗe ɗe ha wayno jiɗirɗen ni tawa no ceerno Moussa wiri ni wona jiggugol ala hande sen cohli kala ko jiɗɗen to banggue gandal ene Bosseabe ɗo noddirten hilifaɓe ɓe e woɓɓe ɓe tan ko jeynude ɗumen gueɗal muɗumen ngal dirɗen e muɗumen ngal ko ɗum tagi eɗen jetta cherifaɓe araɓe ɗo henne ɓe eɗen jetta sernaɓe hilifaɓe araɓe ɗo rendude e meɗen oɗo ñalawma kono eɗen mbi tan sukaɓe ɓe en jii darde mabɓe kamɓe pelliti kamɓe daari rewɓe ɓe jaggani ɓe kamɓe fof ɓe goni neɗɗo goto ɓe jaari e ngal ɗon jaɓɓal ha dañi en gollude oɗo ñalawma kono so tawi ñalawma kadi inirama joom wuuro meɗen Oumar Demba Ndaw en jogoten beelam mawɗo gati ko neɗɗo tinniɗo to to wuuro to daraniɗo wuuro ngo min komi seeɗa ene famɗi ñalawma min kaldani kalde min kaldi ko hafeere wuuro ngo o haalata min wawi settade darde joom wuuro e nder wuuro ngo ɗum eɗen jettamo eɗen jetta kadi sukaɓe tedɗiɓe kanko yo teddinire oɗo ñalawma heddi ɓen so Allah newni kala mo arsugo mon ari ma teddinire ñalawma o gari ko enen jendi gueɗe foof noon en downima bandiraɓe foof e ceerno Moussa wini yo Allah nawmo e jaam artiramo e jaam tawta ene jaam kadi ko tawta ɗo e hitande fande enen fof tawta hen tawɓe goto mankani assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh e nder wendi Bosseabe ɗum en meeɗani enen sen jeehi en jiggoyima anduɓe dawhami no gure keddiɗe ɗe ƴettiri ɓesguji munen ɓe mbaɗi e alluje ɓe mbaɗi e defte ɓe coori ɓen ɗon coori ladde jeehiɗo en ha Kayi payi Murtani payi Mali ko hono noon sukaɓe Boysankoɓe ko noon ɓe mbaɗira ha hande e wontuɓe mawɓe ɓe hanki ko ceerno Boubou wiyeteno hanki noon ko ceerno Boubou ko yonta makko kanko yontano nden kanko yontideno e yontanoɓe adanɓe hono no Madina Gounass hande wirete ewa hande o ceerno Ahmad Tijani hanki yontano ɗon ko ceerno Hadji Mouhamed Saïd o pillala finde dari bawi ko an woni hayru halqillahi imamil mursalina hatimil nabina nelaɗo wimo moyninoy ɓikkon ma lella fiɗɗi naate dundu lella yetti ɓikkonam jawne muyne jawne muyne jawne muyne ɓe mbinene ameɗa wiide minni hanki ko ceerno Boubou wonno en kattaki mo noon kattiɗen ko yiyande makko walla hay ɗum tawa en kattaki kono noon Allah ene lomtina e itti ceerno Boubou o lomtini ceerno Mouhamadou Wahab ko gando hono makko ceerno Mouhamadou Wahabu kañum woni hande khalifa e dendagal ɓesgu ewa ceerno Boubou kala mo jiiɗa e maɓɓe ko koynelaɗo mum koynelal mum o yahata ko e jonde mum o yahata ha yetti ɗo jooɗiɗen hande fof eɗen jooɗa eɗen kalda l'islam men eɗen mbawi wiide eɗen jodde ceerno Boubou ceerno Boubou jibini ceerno Adama Boubou ceerno Adama nan ɗo jooɗi enen fof eɗen gandi ceerno Adama nan ɗo jooɗi ko ceerno Adama haalanno ko ceerno Boubou haalanno ko ɗum tan ceerno Moussa haalata ko ɗum o haalata ɗo ko ɗum o haalata wendi Bosseabe so yehi Faré ko ɗum o haalata toon
so yehi kongo huɗuma haalata toon ɗon joddiɗen makko fof ko ɗum haalata tinnoɗen jokkeen ndam ndewe Allah ndewon nelaaɗo jagge ɗariiqa tijaniya ko ɗum woni konngol e hunuko makko ndeke noon enen so won jogiiɗo ewa ceerno goɗɗo eɗen mbaawi gonɗinde ɗum sibu enen en kertinaani ceernaagu e nelaagu e kañum e annabaagu e neɗɗo gooto la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi nde Allah itti wonnooɓe ɗo ɓe hannde pop janngo o ma o ƴettu yaltunooɓe e ɓeen wonnooɓe hannde ɓe ene kaalta ko wonnooɓe hannde ɓe e ko wonnooɓe hanki ɓe ene kaalta ko ngollatnoo e ko mbaɗatnoo sibu deftere Allah nde hiɗɗani o watta ɗon waɗɗum sibu haɗi ɗum hiɗɗude hanki ɓe kalta ko qur'an hanki ɓe kalta ko nelal sallallahu alayhi wa sallam joni noon ɓe hande ɓe ko hono ngol konngol jettinta ɓe janngoɓe ko ngol konngol kadi jettinta Bosseabe dañi lamɓe so tawi miskinagal nde wonno Bosseabe kam Allah addi lamɓe Bosseabe meeɗani dañde miskinaɓe tan meeɓe kala nde miskinaɓe ngoni omo joƴƴin ɗon lamɓe gila hanki ha hecci hanki Mama Samba Kumba en ɗon gonno minen min jiiɓe min joddima e maɓɓe min kalde e maɓɓe min gollodiri e maɓɓe Allah itti ɓen watti Alhaji Demba Daw min jii ɗum min gollodiri e mum min kalde mum ko moƴƴo ko julɗo ko kaalowo gonga yiɗa fenani ko woni mbiɗayi min jawno min moyna o wi komi poɗɗo Mouhamadou Rasulillahi garanti mi yiɗa hay hunde min Mouhamadou Rasulillahi jawne muyne somi leeli ko kanko hirsaɓe ɓe mbimo nene min karmini kosamma ya faabole Mouhamadou Rasulillahi so tawi Allah itti Alhaji Demba Ndaw o watti Alhaji Oumar Ndaw ko kattonɗen Alhaji Demba Ndaw walla Mama Samba Kumba ala en kattaki ɓe jonde ɓe jooɗino ɗon hanki nde ko nden jooɗiɗo hannde o ko nden haalata so Allah itti oɗone kadi wattata ɗon ko hono makko immiɗo e makko ɗum noon enen Bossanko fof eɗen jettirɗum Allah eɗen jogii lamɓe eɗen jogii annduɓe eɗen jogii miskinaɓe eɗen jogii almuɓe woto jiggoyɗen ko enen jeyi ko enen mawɓe men mbino yo Allah wat janje ɓe ɓitti kaari ɗi kaari e ɗi kaari e ɗi kaari ɓe mbi ɗumen jehe jannganoyo min alqur'ana ɓe itti kaari ɓe e kaari e kaari ɓe mbi jehe onon payata école to janngane min ɗum est ce que 30 minutes mi koye mon tan paymi ay on kalnani mo 30 minutes ƴeewon so won mbiɗomi ko 30 minutes haalte walla so 25 minutes haalte on Bossanke ala ɗo wona debbo na goɗɗo nda micro nin haal 30 minutes on jaɗi mon mbiɗomi tan ko yomi haal so tawi on jonni mbiyomi ewa on jonni mi totti toon assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh baɗani muni min tajal arifina kanko waɗi ceerno mum Cheikh Tidiane joom timme jooɗo ngari boɗejo gorko daro daro Cheikh Tidiane ko danejo laabtuɗo ɓurɗo jiɗaɗo Tidiane Cheikh Tidiane ko teddinaɗo jiɗaɗo kulaɗo kelsaɗo kormaɗo tumnaɗo tugaɗo Tidiane Cheikh Tidiane ko jagoraɗo gardinaɗo labaɗo laabtuɗo gandaɗo cuusɗo lollirɗo Tidiane kala ko tuwi Allah jaɓat kala ko haali jengi jofat kala mo jaggi hande daɗat tandowo Tidiane ceddowo wirde Tidiane on so jangi pindi famani sabu wirdu Seykhuna Tidiane tugani koye haala Qur'ana kala
jombani kala jiddo Cheikhuna Tidiane on ma hono hayso nangani cettorde Allah rahmani koy faydu Cheikhu Tidiane uddi kala lawol uddi towo wodani Alhaji Mouhammad Sadid Ceerno Harne Baba Ceerno Barombour Ceerno Mansour Barokal Muudo Cheikhu Tidiane jawnan jolene kalana kapen pejemayo gannani Allahu subi ko ɓuranaɗo subi ko Tidiane waliyaɓe tinni tadule gila jamma mbaali jaagol ceerno men hirndi abetiiɓe gaadi tintani sufiyankoɓe ngegiino gure fay ladde nduwɗi aduna ndaw heege kollam caɗeele aɓe darta allahu tisani yonkoɓe jamirama ñaame jare ñantoɗe ndese konane cuuɗi mon jettodonde allahu Cheikhuna Tidiane com martaba dowro ha tirde ɗabbande am ƴewma darga ganden Cheikhu Tidiane almami gardiɗo maw ngabbu jaw min bare com nuru timay tagore koniɗo Tidiane tagore fo wulla holiyo ɓurɗo ɓurnaɗo almami ɓeydowo gilay Cheikhu Tidiane Cheikh Tidiane ne jaade jaaɗo tawne woɗɗi woro nden noddima foofi softi weltidine Cheikh Tidiane ne silka Qur'ana e nder poofaali jeegom e tewo ñogolaani o timmina polle diine leyɗere kame kammuji tuubaha goota Cheikh Tidiane duhi honiiɗo honiiɓe koolaaɗo ko Cheikhu Tidiane nduuɗo ko lewru yurmeede wiyeteeɗo sahru ramadana yo Allah yaafo kala juulɗo orowo lewru ramadana yamirama horde ndu lewru kala jiɗɗo naate aljanna sabu nduɗo ko lewru yurmeede taganaɗo naate aljanna sabu